Comment on tigi maya? Maya ta non fimo. Feed on money. On tigi maya ita feedu. On tigi maya ta de fimo nan. Kono moy onon kat so yi net no même de ko même tak. Wala no on tigi o moy no quand même on t'aime pas mais franchement Kimi wala odo, y a des personnes là qui méritent même pas de commenter. Hande mi suspendete. Ça a été bloqué à vie. Voilà. C'était bloc Martin Amado. No wodi yimbe bi sokka juude mon ko ndari to mi ko fi mi ala affaire. Min no wodi yimbe lan tori Allah yo Allah sendume. Few mi toranta ko boni kono mi fala kandaro lang hande, mi fala kandaro lang jango parce que min kono tummi yimbe fobe, yimbe manipulabe, yimbe kon, yimbe fenobe, n'est-ce pas? Harakadi do woni monnaie goddo yo taba mako tous les églises seront bannis de ma part. Vous êtes des microbes. Voilà, furkane. Inni yo yandaro kawela tawo. On nous jokir do mi jokka fimo. N'est-ce pas? Il faut que ça soit clair. Alors, Serginen, Arten non y actualité Lady Mendi. Donc andi ko ma wole fi la Guinée. Sabuna la Guinée ko Lady Go, Lady Hesiri. Donc andi la Guinée non ati e ponso pansare nde itande 2025. Gonga jidi no yaltu de fota. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad dara salli. Nandi do non Usmani Gawal no wi no taxi jara ya ni tawde yaka goy. Ha ni tawde yaka yimbe be dabbitide ha be ronkude yide. Ba kadi do ngandi fi o gudoro 1000 kilo. Ha ni jama lagino no jibi andi do konto dum gudoro nas ko antur kona kiri labe ko zere kore fo no dabbutude goto yalta no dabbite do recherche nous sommes en vie de recherche. Alors ko fi on dum minni fulbe lami be nafala. Nafa duda wodi fulbe lami be nafala. Hande Usmani Gawal wi wo ko Aliou Ba kondana kon wodun don no moƴƴi redressa yimɓeɓe mi halana tu Usmani Gawal taw yo andu fewndo lamo tano o déclarano biende patrimoine bâtiment kongoy voilà kono buya men no andi mo mari étage mo darnude santieji mo sodi village mo jogiti otoje ɗum ɗo fof c'est bien de l'état donc ɗo min ni on sokkede nden wana Aliou Ba tu wana Mandiang Sidibé tu donc piiji buyno nder ton min ni on nde hitande 2025 ɗo signiniɓe buy fese signiniɓe buy wullay à l'avenir signiniɓe buy wullay à l'avenir mi alla on ɗo kadi min ta goto noddanno wulla nani mi alana on ɗum taw par ce que min nami woni président mo ta goto noddanno fesano wola fal. D'ailleurs je parle de la vérité. Min kala ko fala da ko du watta min kan do pagaille ala famine je n'aime pas la pagaille mi da kadi min mo fala do yo lan kala ko fala comme il voit comme il prend c'est pas mon affaire. Chacun est libre de prendre sa route ou bien c'est son route, c'est votre affaire. Min nago wadi mi komi woni konko barki Allah ko undu ko ando si woni jama no jenta de pay ko sare do wana ko sinya wadana goddo famine. Donc kala tawdo mi wala tama mo kilike kala kuma on yaha mi sonjata goto si 20 yoni fala do ndara mo fala ka o yaha problème ala famine. Donc na en forcindir hakundeji men wata en bolondir. Donc be wi mo kala e kala mo e gido mu chacun voit comme il voit les choses, n'est-ce pas? Mimi hajaka e birdi bon, restez tranquille dans vos coins. Si mi wadi goddu weli mandara si welali ma ya força la mi da. Et puis au numéro 1 parti de maintenant au numéro 1 do sande ngandinirata nodda parce que jama lani la metutu de mi na figi jibuydi mi bulo kata parce que mi neddo sika escororu tum tay ko fenande subida ida gonga are a mettitila famine. Donc ressaisissez-vous, les tensions est dosées. Malgré tout je vois beaucoup de choses, j'analyse, j'ai compris, mais moi je m'en fous. Tout ce que vous parlez de moi, je reste dernier et meilleur. Alors, Sergine, ko fu dorten dollo ko fi Aliou Ba. Donc andi Aliou Ba, Usmani Gawal lollido, wo ko Aliou Ba kondana kon, wo dun don puitana yimbe be ngala wingi wadana jama on need. Usmani Gawal no yo andu tutaw. Pour bebe wujjude gouvernement Mamadi Doumbouya kanko Usmani Gawal motawa. Inde sa duno fono andi lagine fap no andi du. Na Paul na Pierre. Fiyo no adi simi ali du. Usmani Gawal ka wonno ka habita.
meɗen jogiti foderaji e fodoroji ɗi o waɗnoɗi fowto mbuɗi yaltunoye mum moƴƴa jama nandi fi mum kono no fanka kono are abbe tun ɓe wi tahawje fewno ɗo ni ko maninka soso Mamadi Doumbouya woni nangude ɗo hay goto ala déclarude personne hay ɗum ko intérêt ji yimɓe ɓen wala ɓe ñamutude ɓe jonna on ala haalude kono anditeno mi alano ɓe ñande go kadi ko feƴƴata kon ka fulɓe ɓen fof feƴƴay ka maɓɓe mais je vous mets en garde ñande kala pullo nangaɗo dari ɗon e innugol o fuɗɗike sokkude fulɓe ɓen no natiri ni no yaltiri ni on uddoto voilà je vous mets en garde parce que les gens ont compris la vérité dans notre pays koko arrangeata on wo jaɓaton ko arrange wo vous êtes contre même mi haalana on tunta on yejjutu ministre ɓe fulɓe tawaɓe ɓen e gouvernement Bernard Ngomou on ministre ɓe fulɓe tawaɓe ɓen e gouvernement Mohamed Biya Vogi on ministre ɓe fulɓe tawaɓe ɓen e gouvernement Bawuri on ɓen ɗo fof wujji ɓe foppu maɓɓe so des voleurs chacun connaît les dossiers mais fiyondu mi waɗi ɗum ɗo alerte ko fiita jango ɓe nangoyɓe aro ɗoy non pay ko sare no woni contre fulɓe ɓen harale ko gonga parce que le dossier est clair so yi Mandiaye ɓe nangama yimɓe ɓen no signinade taw yeddutu noon Mandiaye ɓe c'était un simple directeur c'était un simple directeur ko ɗum waɗi simi wi hiɗon signinade ɗo ko nade tawn e probléme kono ɓe wi l'avenir nous dira qui peut écrire ça l'avenir nous dira l'avenir nous dira l'avenir nous dira la vérité alors Mandiaye Sidibé ɗon andi ari Mandiaye Sidibé kanko o winday no tum woni o wowla o mbaɓɓa o naɓa toon 78 milliards lagine fof yii ɗum ɗon donc Ousmane Gawa non hande kanko si arama vérifier de dossier ji makko ɗin fewno ɓe nangatamo fewno ɗo ni ɓe nangatamo koy kono acce seeɗa eppi ko sati arde lagine konno huuɗa nde hitande 2025 gaño beppay fenanalima ɗum noon bonanay fop rewa maninka rewa soso rewa forestier ça c'est clair donc ɗum waɗi mini jamayo ɓe watta yilay ko woni ko arde famine mais l'avenir nous dira parce que l'avenir est le meilleur na ko goɗɗo wolata ma ko goɗɗo analysata ko fottintinta jama on fof ko gonga kam réalité ji ɗi donc ce que vous devez comprendre aujourd'hui ko Aliou Ba waɗi kon hande forestier ɓen hari ɓe kapti Aliou Ba moƴƴa mi alanan ko honɗu ko mo hombo metti Doumbouya ko honɗu waɗi ha sabi Aliou Ba nanga on landoto ɗum avocat jo wolanta on landoto ɗum tout le monde ɓe wolanta o kono min miɗo wawi on wolande ko sabu on ɗum Aliou Ba nangira simi haalani on ɗum hay yawɗon ha ka tribunal lakara on taway ko ɗum nangi Aliou Ba kon ɗum nangi Aliou Ba ɗon andi ka o ganda so ganda comment to wi on o ganda mi wolna on parce que min moi je suis le roi des informations voilà en attendant bivez de l'eau tapotez c'est ça Aliou Ba ko nangi moko ko sabu ngol konngol ngol o wi ɗo ngol konngol non o ganda ko a on to ngol tuusi CNRD ngol konngol ngol Aliou Ba wi haray Mamadi Doumbouya ɓura Moussa Dadis Camara o si tawi Dadis Camara jaɓanaka wonugol candidat haray Mamadi Doumbouya kadi wawata ke jaɓanede ɗum ɗon jonnon lorsque Aliou Ba a dit ça forestier ɓen fop aderi ka Aliou Ba ɓenni oɗo o andi probléme forestier ɓen oɗum waɗi leader politique jo o duwaka deƴƴude o duwaka fankude e leader politique duwaka kam lorsque Aliou Ba a dit ça o wi si Mamadi Doumbouya sikki imo ɓuri Dadis Camara wongol Guinéen lorsqu'il a dit ça ko forestier ɓen tout on partage des vidéos ya e ndaron dans toutes les pages qui ont partagé là c'est les forestiers ɓenni oɗo ko guiɗo men ni hari Aliou Ba nangi Guinée forestière fap hari o nangi Guinée forestière ha o pari hari Aliou Ba visani bas coton ɗum kaka ɓe sosoɓe woni Aliou Ba discours makko ato yanande sage ɓe ɓen janguɓe ɓen o yawno ko yette toon boke
kabiyete fode kariyato ɗum fo o jindi o yahi kadi onno ɓe nata bokke ino ton ka o ɗuma jasete o yahi o recruti ton piiji buy o ari o wi wo ko yi ton kon o liɓugol cuuɗi o waɗanede nduggu o wonde dalle mal position o yahi o andi ɗum no fo o woni ko ɗum taw woni leader jo sa heɓay doole a heɓay ko inete kon superficie leydi ndin tawi mo jogiti ɗum CNRD tawi oɗo si ɓe nangalimo o sofinay CNRD ko muusi kono noon hande si tawi Ousmani Gawal no mari ko welto o wiya wohimo welti sabu ko Aliou Ba kondana kon ɗum ino yurmi ka ɗum no ino yurmi ka yurma hakkude mo Allah fulɓe ɗum yurma weltoɗa fi miññirawo ma no nanga kondana e resi mo wonɗa gollude pour ton intérêt jango ɗon si Ousmani Gawal nangama onon kono wiyoto qu'est-ce que vous allez dire inon voilà les CNRD sont comme ça ara kanko tigi waɗani hoore makko ɓe nanganoɓe tan Alpha Condé buy kadi nangitete natte ka prison parce que ɗum ɗon ko hunde nde annanda hoore ma hunde wonde vrai hunde wonde dans les stratégies dans les plans que Mamadi Doumbouya a planifié joni noon artendi leydi la Guinée ndaren ko honno fewndi eɗe toɓɓe e CNRD planifie CNRD no andirɗon noon e faale maɓɓe on kanko Mamadi Doumbouya ko candidat ka fo andi ɗum ɗon no andirno ɗon noon le 31 décembre ko ɓe planifie kon le 31 décembre je vous avais déjà prévenu fiita Mamadi Doumbouya waɗu candidature makko d'ici mois de février kono doit waɗede c'est ça la question c'est là-bas qu'on doit se battre avant que ça arrive famille c'est là-bas que ça arrive ça fonctionne bien famille ko sampo e mi wuji ko ɗum simi ɗon gula laissez tomber dans ces stratégies kanko Mamadi Doumbouya mo nomi ministre ɓe feetuɓe waɗoɓe bandiyagal fof no reni ɓe tout le monde voit parce que lorsque si tawno ko Mamadi Doumbouya tun harayno jamma on gaynidi e makko mais tant que les Guinéens ne changent pas leur stratégie ils vont avoir un président comme Mamadi Doumbouya qui continue toujours à les battre parce que mi alana on taw kono mapi onon taw wuruɓe Guinée soñji ala ka ñaama ala ka waalo parce que mimiɗo humpa taw ko hombo mari projet Guinée marsuɗo fuɗɗori ay commerçant hombo isimiɗo yinkoy tampukoy faala koy no wurira no wola inde aray lankirɗaɓe mi yiyaɓe tun mi jala parce que min d'ailleurs dans mon ghetto là même si tu vois ma chambre hein même si tu vois comment je m'habille même si tu me vois devant ton téléphone tu sais que je suis pas ton frère ni ton égal min no lagine no wawi wonde ha aduna lan nara min pay ko sare mi yara lagine ça ne me dérange rien parce que ma vie est bien min pay ko sare miɗo mari oto an miɗo mari komi ñaama miɗo mari komi waalo hande si maƴilan faale yawgo nokkugo mi yahay je suis free indépendant min ndi leydi ɗon ndi waɗa e duuɓi min ay lagine welataran déjà min ko ndi tu leydi mi goɗɗo no yaara mo moni o yalta mo moni o naata mo moni lagine tu way noon un pays d'ailleurs hasila mari téléphone ji tati peut pas te connecter o famine ko ɗum woni nder ton donc yimɓe ɓen ɓe duwa ɓuɗe woyte kon conscience tranquille antan on pays ɗon kono wawɗon noon ko noon la Guinée way famine donc guinéɓe ɓen no duwa andude hande ko wonaɗen kon batanagol ko vérité un vrai combat voilà maintenant ndi leydi bandi existe ndi exista on est bien nous vivons bien on s'habille bien chaque vidéo a son tenue n'est-ce pas qu'est-ce qui vous dérange chez moi dites-le qu'est-ce qui vous dérange vous n'êtes pas encore content vous ne souriez pas et on money marche ta bon revenons dans notre pays là où tout le monde parle mais aujourd'hui je vais dépasser la Guinée on va venir aux dimensions internationales donc andi ande ɗen haalude fi raɗagol France Afrique ɗo fof ɗum taw welte toro ɗon Allah yo Allah ɗum laato raɗagol ngol France no moƴƴani e moƴƴanon raɗagol France ɗon andi ɗon sinnama Afrique ɗo yo France raɗe ɗum ganina e buy kono ɗum kadi lagine ma poto ko ɗum waɗi hande e yii o ɓiɗɗo gorko jeyaɗo Tchad wiyeteɗo Ethno Deby Mari Sardio o on ko bandiru
hakkunde Allah non tagi do bibbe worbe Afrique do sibe woli porto yeddata depuis o yalti o wowli Macron no fadda président France depuis o yalti minima depuis o yalti Macron no fadda ko do wadi simi non opposition Guinée on doit attaquer de intérêt di France di ngender leydi la Guinée mais jama nga wola nay be ndarata be nanata ko tuma wolda erreur di mabbe di wo be yalta be nyapataranno ni ko ajumo dum ko ajumo ngoy ko ajumo nde on gerda e mum mo kala e nawnare mum wobbe ko tuberculose wobbe ko tension wobbe ko diabète famille me mo kala e nawnare mum dum ko ajumo jama bon en ala no opposition on premier acte ko be doit wadde konko rada gol France so radike France hada o radike première dame ko fiyandu France ala wolde problème la Guinée kala mo landi dadu be na non il y a une négociation en bas qui passe minne en France wola ni non be mayanta opposition Afrique do ko intérêt di mabbe ni be woni défendude ndare nder télé di mabbe di fop be wawla tasina ko arrange CNRD comme parce que be andi ko kambe woni première dame de la République de Guinée c'est-à-dire ko Sékou Touré bafouino comme fop be do ari tounini fop c'est-à-dire il y a trop de d'ordures dans ce cas. On avait dit aux opposants guinéens de boycotter l'opposition, c'est-à-dire de boycotter les intérêts de la France en Guinée. C'est de son wadi dunko gonga. Ousmane Sonko kawari do taw premièrement ko acton ka assemblée ko wiuno wo français fa on sans être. Mboudi Sénégal les français fa seront sans au famine seront sans ben non koni yani esikita ko samakala. Il a pris la monopole. Jamaon ini. Comment c'est façanze? Beoli, la Guinée, Gambien, Befono Marimboudi Mou. Confions nous Sénégal, Kanyonga Lamboudi Moudi. Eh, demandez ko gonga ko vrai. Mais adhéri passef. O inni haray France taw no doit potiner de do. Di osanji mappe. Di chudi, di ruta péage. Ko nanta taimou. O famine. O oui. Doit rader il faut que ça soit dégagé dans leur pays. John Waldo il faut que tao. Comment rader de France la Guinée? Dengandi non tao, dengandi ko andu den konka. Tout le monde connaît. Tout le monde connaît les stratégies dans notre pays. Alamo la famille France. Alamo ala bengoure wonde France. Ala do hakku de ministre bébé mo jangali France. C'est de France ko lorra leydi la Guinée di. Ketenge tobbe sedaje. Mi mema na ngoku ngayo nganda firongo fi la Guinée do mi fira na ondo seda ba la Guinée jangu be France be fo yuri France ari la Guinée be lorwe hakunde yalla parce que ko be janna ko fo ko no be lorira seda dun ko gonga manja sidibe o yayi France o refuse o woni ton dubi ayo arti la Guinée n'est-ce pas o wujji 78 milliards de nos francs ndar en tawde dun ko golle France Afrique do fo no labani dum fetti Alpha Condé c'est jetti o ko professeur jangudo Sarbon janna Sarbon janni Sarbon andi Sarbon woni France don jangi français ardia e français leji la Guinée ndi ndar den tawde Alpha Condé ko lora buri Alpha Condé ko France jangi ari la Guinée dubi sappoego ko wonno e Hollande ko fi zinji bombo ko nandi tata e mum hino jawri hino tippori hino ali hino alti no altori ndar den tawde ngondo kadi ko golle français ko ba ka ko fenande si the man dit c'est faux dum fe'i Ousmane Gawal jokkude modo yude gorko susay ay ko France o jangi o woni ministre d'habitat ciudi liba transport fenande buri télécommunication pis de kesse sewdete dum no fonda den tawden ko golle français dum no kadi yiwden don laabi pour joni non armée française dans notre pays même Mamadi Doumbouya légionnaire français première dame français entraînement français joni o ikalendi fokiti ton ko refondation mais wowla tu yon hibe yoba hibe soda harale gonga kano labiri wa butu kan vono reli ko sustal de parce que ko vrai donc ndari en tawi la Guinée taw kala ko yuri France ko lorra so jetti premier ministre chef de gouvernement ba wuri ndare be jangali France be fo be potitino ke nebi be jangali France be fo rada no maka gouvernement CNRD est-ce que do andi dum so jetti Bernard Ngomou kanko na France o woni
ko Canada kanko mo ton mo jinda ton so ndari ɓurɓe wamde ɗo escoro e nder leydi lagine ɗi c'est de français ko yawɓe jangi français ari lagine ko ɓen ɓuri wonde escoro so jetti ndi netendi Mohamed de Paris ou du premier ɗum fof ko payle fenandeje tawoje fof ko français yuri mais on yiɗa gonga goɗɗo wolna on gonga tum pompoɗo wawa kulle par ce que on anda ɗo lendi joɗora iɗo jooɗi ɗo ɓe vandino esprit ji mon ɗi vous battez, on vous tue, et vous n'oubliez pas que vous êtes en colonisation. Hein. Je vous mets un rappel. Soyez rappelés à l'erreur du passé. Donc, on français Alphonse Sall White, ministre de la Justice, on a France Djangi, on a tiré nos directs à Itama. Donc, rappelez-vous que, en Guinée, actuellement, ko français be tout lami ko wonbe français a pourri woni France a désespéré a réformer gouvernement français jodi donc moi je connais beaucoup de personnes plusieurs directeurs dans notre pays ko français be ko do wadi min yo jama on rappelo anda vérité anda gonga anda ko on dum marché ko on woni marsali anda ko on woni réalité ko on wona réalité leydi jama yo andu wana leñol mali problème c'est-à-dire ko jodi be yore mo wana guinéembe on famille donc yo andu wana guinéembe la mi donde c'est-à-dire c'est des nationalités c'est-à-dire c'est des d'origine guinéenne nationalité française ko dum jodi don no guwa on no dufa on no wola na on piti ko dum ko aldo wo be démonti ça be nana woni koni ko nano woni koni donc regardez vous-même, aux familles. Donc, au pays de la di taudi, ko sincère et clair. Diamant sino fala. Wala e kala ko fala yadno. C'est-à-dire, Guinée nyore muntao, hino kala, anda ko woni fait de kale di la Guinée. Nota oburi yurmude. Les Guinéens sont pas informés dans la réalité. Mignon, ndare tout on tombe. Ndaro comme wala ni on kondo si l'histoire est vraie ou faux. Baouri. Conférence o yurika. O ari, o jodi, o jindidon, o wada français. Donc, rappelez-vous que c'est quelque chose de très clair. Quand vous faites des commentaires, vous adna do ko jodi be France ko be fenata ko. Fenana population o fo malégance bepa le penale. Kono ko sewiri non ko wadina na vesto e chew ko bepa yimbe bendo penale aller retour. Nous faut melengandi. Mais nous on s'en fout. C'est qui reste clair. On vous le dirait. Paul ou Pierre, hitande 2025 de mo fala maya gonga kame wali nay. Stay no bipe worbe no lagine, comme je le dis, l'avenir nous dira qui sont vrais, qui sont faux. Parce que ko halante donc kondo faux. God ya data. Personne ne peut démentir cela. C'est quelque chose de clair et net. Alors, Serguine, rappelez-vous que aujourd'hui, ko fewndi kon ka lady men. Fendo ni Lady Mendi Foko fi 78 milliards. Wana woled. Kono wata on yejutu. Nambu di woni important. Ko yimbe wara be. Ko ben do woni très important. Dum do woni très important. Yimbe wara be. Les gens qui sont été assassinés sans suite. Embuli yurmude. Andi Ibrahima Traoré wi. Wosi goddo inni a gaynata ay fuyi fami goddo ni to tu es comme ça, tu es négatif ko fi on ngo wonanta kama o gentoma. D'ailleurs les gens doivent savoir ça. So ndari taw ko andir ton ko France to woni la Guinée ay ka haut commandement de la gendarmerie ko fi France to wona wolé de ton formation français, tenue français, saucir français. C'est-à-dire la Guinée doit savoir la sincérité, la vérité. Bibi la why what the video jani ha mi gay na rami hola la fi FDZ Marcelo Dale. Moi je mi ali fi présidentiel Dale ko sabu mo yo tummi madu bi do why what the video jani ha mi gay na rami ala la fi politicien jo Guinée jo. Ça ne me dérange pas. Tu attaque di Guinée ndara la min ko mentalité ango woni normal. Fami mi so kaju dedu. Mi si mi woli fi ma andu mi yidu tu wolu gol fi ma madu mi ronka ko mi wola. Mi pay ko sare dossier jandi no dudi. Moi j'ai d'autres trucs à faire. Kono mapi, mais ani on gonga jidi, kono yatandare na tongore mon suba subito. Fami, ton mar du problème c'est l'oudale. Allez arranger entre vous là-bas.
Na mi on président IFDZ, c'est pas mon affaire. Mi ali ko mi alanta Hong Kong. Joni kono yata subindira to. Dara siko gonga siko fenande. Ono dun ko ajumo. Minna jonde. Mimi ala ni on ko woni nder ton kon kono yata suta ton dara siko gonga wala siko fenande. C'est qu'on dit l'avenir nous dira. Vous allez comprendre comme il est en tout. Comme il va kon mare vidéo di wata o yejutu. Do le 31 janvier. On y a kwarta ko. Dunna hala pay ku sari non. Dunno diwiyo. Mimi ala ni on ko mi ala ntanko. Monofala welto. Monofala mono. C'est-à-dire fait inoto. Nato fait ou den joni. Nous on a avancé. Si vous êtes en retard, là, allez gérer ça entre vous là-bas. Si on m'a des ailes dans un problème, nous quoi du mot. Moi ça ne me concerne pas. C'est que je devais dire, je dis ça. Et puis Guinée faut dire qu'Andi qu'on nous correct quand on nous fait d'andi. Donc maintenant na officiel nous dans les réseaux sociaux, na officiel dans les tatelando. Kadi mokala no wa yeutude, on famille ko wa ta correct entre mouton. Na on kere penale. Jokke dem penale mon don ya on edum jokondu wolo fi dum ça ne me dérange pas. Famille, mais moi ce que j'ai ressenti, ce que je sais c'est vrai. Ni ko dum ya la ta jama mo kala ya do wormu. Ena no mo kala bagage mu nge problème mu, stratégie mu nge plan di mu. Kono mapi pay ku sare fui ma diramo ko feketa ko ngele la Guinée. Donc do si yimbe be no jokke njema nyalo ma bimbe kikide kala ko wa de ngara be yidi. Donc allez causer votre problème là-bas. Na jumeno. Bon, configurez vos paramètres. Configurez vos paramètres parce que c'est très important à configurer. Vous n'êtes pas à jour. Vous n'êtes pas à jour. Aïtagado, il faut savoir, il y a la vie, il y a la mort. Famine, quand on a payé jamao, menen ko hori ame men happy men holori Allah. Mais de ngandi Allah ko goto. Famine, c'est que vous devez comprendre que hande vie mo wondengo wana vie virtuelle ko vie réelle. Ko woni kon fekku de kale di la Guinée, son jabi gonga kan awa son jabali. Dum ko haaju mum. Kono haɓɓi e jango menen meɗen gandi ko woni ko garde ko ɗum si meɗen yewtude ɗum na guere ɗum na sonko mono mardi goɗɗo e probléme yoɓe géru hakkudeji maɓɓe ton ta o meelu inde anden e nder ɗum famine mono mardi e selludalen probléme il gère entre eux là-bas c'est pas l'affaire de Paykousan si mi yi komi andi ko ɗum ɗo woni gonga si 20 heures yewti mi yewta min nan ko ɗum ɗo min mi yi ono faala capta ma acca ɗon ça ne change rien famine donc hande siseji men ɗin ko fi denosugol ko feƴƴata kon kaleji la Guinée fi mo kala yo yi'u weltano ɗon kadi maître Amadou Bela fi ko watti miɗi conci labaɗi kon ɗum ala probléme n'est ce pas sikki si tawi ɗon tampi mayi ɗon maapi donc voilà y a pas de problème min hunduko ala sellu dirisa la Guinée walla dirisata min nami woni Allah ɗum ko ono géranta ton hoore mum kono ɓuri renude kono inni si dirisa ma dirisata min ko mi yi kon ndu bandi wiyete ndu Mamadi Doumbouya jodi ndu laggine fewdo ɗo famine min probléme jadɗin ko 2025 mi sokkajuuɗa e goto ha jongala e nafiki kadi skoroji mi wonana e woturu personne kala jokko haaju mum famine mono mardi probléme Mamadi Doumbouya il gère entre lui et là-bas no problème nami défenseur jo goɗɗo nami avocat kala faalaɗo défendede avocat ɓe no ɗo loyaɓe no ɗo e yimɓe no heewi ɗo yaɓe défenda moi je m'en fous de ça probléme ji yimɓe ɓe yoɓe serandi hoore maɓɓe taw ƴettu probléme ji yimɓe addon ɗum ka an ɗo non min ko woni ko an ɗo koko feƴƴata ka leydi la Guinée komi yii kon komi humpiti kon komi andi kon fimu min ko ɗum mi wolta mono mardi probléme e goɗɗo yoɓe zéro entre maɓɓe ton famine na probléme a c'est pas mon problème c'est quoi votre problème famille donc ɗum woni nder ton dans ce cas, les amis des amis, rappelez-vous le pays en danger. Pays en danger, très très dangereux même. Famille, les soutiens de CNRD sont mouillés. Soutiens de CNRD on no mapi. Il faut la belle ndao yo gentobe. En ko penale wonito. Jamano nenu to mbudi ala to ngandi mbudi no tonko dun ja fop no kambande yimbe be den suti yimbe skorowe yimbe fenowe yimbe malhonnête be non il y a des gens qui sont très malhonnêtes il y a des gens qui savent mentir muli jamao joni non yara do kadi ko yin ko na figio bulo kay buy taw no dannen parce que mi andi do way penale
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So na mere you don't toujours bao. Do yurmi do dua wallede. Hakileji mon di sotti. Bolon down dua ma famu de ko gouvernement fait to do woni arde lagine do. Famine gouvernement wonde dans l'avance de stratégie. Fami donc mo kala yo famu réalité ji ko fewndi kon ka leji lagine mo kala defanda cause di munding danda hore mum hisina hore mum stayno fala si falaka lawol ngol no laabiri wa ciuddi goto darnata goddo e wadi ko fala c'est clair. Bon, ce que nous retenons dans ce live très important famine, ce que nous retenons dans ce live très important que vous devez retenir ici hande Kalawel Tido ko Aliou Ba condamna kon, c'est lui le plus vendu. Parce que Aliou Ba, je vous avais dit d'ailleurs, Watajama on yé dutumo. Même yitao, yimbe no mo bondiri ka Aliou Ba mindari mitawi, ben no fo on boy riji. Endari entawi, na, c'est-à-dire, na opposant mentir den, kono a détermination on no killina jama on no dani, motano, kodo wadi. Sondari depuis Habibou Marwan Madjina on fodon suti kono wolata depuis Foninke Menge Madjina on fodon suti on wolata depuis Biloba Madjina on fodon suti kono wolata kono woni problème grand bobo kono way do salmine ande wadi kalen songa sable ba kono fewndi jama on ko welata be ko ya wolu ko aranza tabe kon Minon, ndeitande do, mukala ndara ko aranji dum ko wada dum. Fiyondo. Parce que leydindi e ngandi hande kadi mukala ndara woni kayara. Leydindi fo desidi yalta e peyo we. Tawanon joni ko ay lametebe ala. Parce que mi do yi goddum no fecca France do yo alla dandu dum feddude Amerique fewndo do ara mi do anani jamao. Be rewru be Nicaragua. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E pi adna no ulbinade joni farasi be jokkirde yimbe be motoji fi nangugol be artira be Afrique. Awa mi fenanalima. Komi yi kon no fekki France do e video. Abbe mi jogi sa ko no doga. Yimbe ben kayno ina tawo be gollata. C'est des personnes vendues qui restent dehors de la maison. No ulbini. Regardez ça. Regardez, je vais vous montrer, vous allez comprendre. Derrière, pour la musique, derrière. Balé no dogine français. Regardez. Oui. Kodundo mi fala jama onda. Balé no doga. Moto jibe woni verador de. Regardez vous-même. Regardez. Motoji. Bale be wona radore de Francine. Motoji goy. Jonno mi wani ke mi hoydi do mi kadi yimbe no radore otoji Amerique do si Donald Trump lamike. Ala. Minni ko be mi anani. Ko be mi anani fewndo do be na tirbe Nicaragua min fi be no anini mi ay mo kala ko anini dum. Woko ko yama o andi tanta. Woko ko maya ma o ulanta mi do andile. Ka France radori do jama on motoji fi nangugol be artira Afrique. E wi gol o be gollata. Ala no jode do wion c'est des Sénégalais ma c'est des Maliens. Non do yurmami. Ay Guinéen ka yida o don sorta ore mo problème. N'oubliez pas c'est des Africains. N'oubliez pas que c'est des Africains. Ay onon terte wattu golore mon ko on porto. Na on porto. Bale foko bale Africain ko Africain. Fami mingande kadi msokaji ude piji monde parce que onon go etanta ko. Mi sina bido sera mi volta fi ko fekkata lagi. Bido ekkitade hala go ara mi volta e pulat. Salla jabi insha Allah. Salla salaki. Mi sanja ande kadi mi volta pulat. Mi sanja few mi da hala go ko mi wola betara yimbe be nanta ko mi volta ko. Salla salaki mi ko mi woni wadde do salla salaki si mi mayal. Ala wadi ko si mi woli pulat si goddo nana. Mi sanja woni ala mi ala niyo mi sanja yala mi sanja nationalité. Ala so ilando njibotande ko ala ondo mi wolta
hara hala grand peno labi buri hala mi cheka parce que gine be ben awola pular tumbe yawama fena yore ma be wona groupe be yabe beppa penale ulbini de wore ma maintenant ça santi hala ta wolta ko benanta ko be fena fena jon sa woli do wana chinois wala woli do wana chinese wala anglais courbé personne ne peut comprendre ce que tu parles famo ya parce que ko hala me musique ko hala me c'est ça bon minio terte liugol ko telu na rade de minio kasare Times Square donc ala no si dawati chonchi la ba dara be no kuloma be kulola ankari be fenado ankari dakkali din no fenado be commenta on be commenta de anki on te be pirado vous êtes où Abdul partagez la vidéo s'il vous plaît beara be anda yimbe be no darde wallahi ne den ko mi woli ta fi politique gine o ko fimo wallahi fimo ma dum mene mari talent mene mari talent jama on dara men harano jala no fijano kankita kadi ara tana wala wallahi billahi tallahi tellement qu'on est calé dans la tête ala beden dara dun kadi ko radio e kutete no debe be ara ino hiden ga enen ko fetu be 2025 do du foy de jabi onon kala mo yidon ko fetu do onon don dikki ka yimbe fetu be lamo tako no do yurmi tawata ko siga dumbuya lamo to dun kadi hara kay do feti burimo ko dun namburi yurmude c'est-à-dire fetu do lamo ma feta buri lando ko dum be wi leydi kala no wa lando mu mi yay dumbuya do wonde mi yay do dumbuya wondere mo wa ndondu wonde o moyen conseil be makko be wi yo fembo ndanyande me yaltiri do nde hore dumbuya ay me woli yimbe be yay waji mo wi fembo nan pay ko sare woli fi ma hore mande no way wandondu ottere me koloko hari dumbuya no acciti sayande ay biddo firawna joni non ko olto lagi de buri yurmude biya wobbe nata do bayanaji hulbinidi o pasang wobbe adana lan do vocal ji be nala ko fekkata laamu firawna fekkino way joge lan tabi fadde becce ade woya yo nenen jara yo mena yo alla dandu men Afrique do laamu firawna torkalla fatkalla laamu firawna yimbe numurudo est-ce que on do mariaki aya yimbe bendo imagine piji minio wata on jabu jodade be ndiro lando mongon e firawna est-ce que don nani taw ko alla kambani firawna ko hayje tadi hay jeya do e kodu firawna no hulita be ni on firawna hamana numurudu onana linde ben onon joddo wi on dumbu ya no ay laamu firawna feddido min dalo laamu dumbu ya feddata laamu alfa konde feddino laamu lasana konte feddi laamu Sekou Touré feddi kono wana dum do fo woni problème ko fiyondu di laamu ji don fo feddi eden en laamaki c'est la question ko dum dongani nimmi bana si be ngaba do pullo wawdo wa numurudu ma pullo wawdo wa firawna mi ministre jo hakkado no Congo Kinshasa no ine Eric andi be wi wosi macca jini nodda yalla keynan o andi joni ko feddata ko galede janane ko dum burata mi welde ay wolugol mi yondo andi ministre si jini buray Alphonse Sarl White tapoter partager s'il vous plaît mi ngona tala e problème go wadda tala ngi yalla mi si don habite yalla taw nadan ton few mi da golle monde min jikku mon ko yon sanju kono ono hakkuni muy al on ebbindiri dumbuya e Sekou Touré taw don marsali tertido joni kay do ebbindirde dumbuya e firawna mimmi niyo sida abbude ko hombo woni dumbuya dabbu wo wiyetedo Paul Kagame dumbuya mo hulata on fo ko neddo goto pet ko ino dumbuya mi warete on don non o susta mo few dun non haysi ko pay kungoy dun ara ko bobo muynay sadi climatiseur sa dani ke do mi bonnay fima a feti ta tuami ujo sampo endera do danda minga na tala nguleli ango moy min ko mi woni yobude ko irta kondo voilà c'est clair wala ne mo de tawaro da no fewde do on nanto da kuran noyma a feti
andi beben ko nyanne be amata arabe gerima aha ubudai ubina nder ga do moy na mudi senerde woni sonde do ko ya ubbindo holore nora nder do ka getoru do wala c'est clair ala taw yennu nena fi yalla nena fuy bonnaw o moy min mona nela kon taw yennu nena kon nena bonni kono ngonon ko yimbe hakkabe ne c'est-à-dire onon no wawdo non no yurmi c'est-à-dire ta on jabu keygol aybe hore mum inena ko neddo munyido mo darata e réseaux sociaux terte nene yimbe baba yimbe mabbe fusa yo hunduko be bebinayo tori alla yo matarak nangi kala yendo nena alla groupe dumbu ya nangi be nadi ndire vrai parce que onon ko dun tuwolo to yimbe udabe alla yo wadu accident ka clinique batak alla wadu accident auto hore monde wona entrepreneur ji dinge moteron min yendu de la nene wonko dum toranto mal tori kala fatike malla kala yendu de nene goddo itinde itande do e jije basiru yalla on tigi wona entrepreneur no wala e fil jidi alla yo kura nangi des avis à recherche les gens qui ont perdu l'avenir yimbe yawbe clandestin qui resusude no do huda onon konu woni do woni to mone yimbe do yenna to nene yimbe kono yimbe nyawliyo kada sikuda yimbe ben no hula na on ko yenno tombe para on beppinama on dadali on sofinama on dadali on tapama on dadali n'est-ce pas mini kala fala do désabonnade yo yahu paranik tetu kala ko na mayo pazando yaha hatta pay kusare ndare mena mede one day still amen très calme no problème mena me ngarda do fiyo yimbe yenni ndir ko mena no yawi do ando wada yami wonna on gonga digo kadi hara on nanata jamais plus jamais daya do go ono darde do pick up par force spéciale yenna benena ayatado jamais plus jamais on ando no be doa do be hollude dole on hollata ben dole be doa do be pirude on pirita taybe kono wata be pire be soka be wara be tonya nta daga da kude me ko yenni ndir dum kelda taka do hersu sheda andu tu kala no wawda ko sonna de dibima wata daro yenna nene ma minena haja kaydum jama be loppa kaydum kono no yurmi quel que soit l'ethnie composée ta goto jabu abutu agolo dum ko andi to ton hashtag ko mamati dumbu ya wonduda andutu wontuno wobbe wontuno e Alpha Condé alamo be yennali do kono hande be yimbe be yejjitino be goy c'est-à-dire retenez l'histoire est vraie la patriote avant tout regardez no do yimbe wadana no be hay garde e wadana no garde Alpha Condé wiya kala gendarmerie mo be fala be abe jetta garde be yada e mum mabbe no wada porté disparu o fami wobbe no wada porté disparu hani yimbe be no dabbutude be yitali be no dabbutude be jemma nyalor ma bimbe kiki de yitali be mi ngo yey do yinko e buino wala fiya hana wonde de be hala hara la fala be okude téléphone tellement kala téléphone mabbe ko no nibbiti hara téléphone mabbe ko no nibbiti be sonji be ala to good téléphone iPhone no yurmi mi dara mi tawa sa okki ben téléphone be si image mabbe o laabi sede be sikkay be laba be yabe yenna nene yimbe be ngendo be buinabe minata mi wadu dum parce que ta goto wallu bondo ta goto wallu halkado ta goto wallu neddo mo fota o yaldo ger yagal be ronko e buday complet o dido e laba ko be watto nafi pade o fami nafi pad be ronko imbe be yo andu mi ala na ndo mi be buino to nyala kono mi wawata e jokkude din system ji ma mi yo alla danda jokkugo laamu yenna yimbe mi wattadu mi wadanta dum hay nene hay benga mi si tawi lando ko noddirta mi ko fiyo mi yennu goddo mi yata dum mi wattadu ha adna lanna woni non hay si tawi a jonna ilan kala ko fala ma kala ko wadata mi wattadu mi yata takko lando fi lady men daro ara ko yennindirgol min e yimbe moi je peux pas faire ça ko lagina tu yata goddo no jokkala mara projet makko foko yennugol tu es comme ça kono no be yata be dogale indi harala ko be wona yurmi ale terte dum civilisez-vous réveillez-vous c'est pas important yenni nene yimbe be wada ngay fuy rien absolument son jokki dum nyande wo nge bay ko buina on do mere fus sofina on hawude don bonna hunduko fusa on sekkoji
parce que ça ne sont rien. Vous êtes rien. Ache. So yi gonga. Woli don te dunga. Yon dundo. Wanani haniri. Ara moko ba e pai kun fo jentoto. C'est très important. Mais on ko on don kulle. On sanzata. Kadi konu buri lo inde o blogger fulbe. Be yarta yeso no pai kusare yari yeso no habe maya. Je vous dis d'ailleurs que yimbe anyambe. Yimbe bombe. Yimbe hypocrite be. Kodum be gera hebu gol visibility habe maya be hebata. Be gerja e mungasa jo andi no wodi yimbe mi hala no ibulisa yidabe. Affaire wolu gol jente dum ko alla yedata goddo. Na goddo wadanta madu. Ko alla no yiduma o yeduma o wadani. Alla no jonna mo fala jente do itana mo fala. Kono d'ailleurs ils sont pas croyants. Ils sont pas croyants. Comprenez? Net no doit wonde net do ondo croyant. Net do holy do ko watta ko. Il faut te croire toi-même. Il faut te rassurer. Il faut même avoir confiance en toi. Mais si ta vita wanko watta ko e hore munga holaki, onno goddo wata ndari redu. Onno goddo wata jento redu. Non, il faut être propre. N'est-ce pas oyal min lan wuje do 100 points. Kono Allah sikku de ko nebban. No metti aduna, tu vas avoir de bonnes occasions, tawata ko 100 points. Tade ko 100 points wata wujade so jama. Tu vois, mais c'est pas grave. Ya miloto jodi ndia wulda je vais toi lever. Voilà, mina bete ka 12. Toi tu vas rester aux toilettes, tu ne mérites plus. Mon lila qui dankiando. Te kadi a jota ko do ça si qui la fête. Tu vas aller à toilette là-bas, tu restes là-bas les gars. Bon, retenons quelque chose. Que Dieu bénisse tout le monde. Fami yimbe be wadu doyi. Adna ko doyi na sonko e gere. Fami ngit sonko yi mongo wadi do ata inafuta. Wadi doyi. Ressagissez-vous. Restez des personnes dignes, de qualité, n'est-ce pas? Bon, retenons quelque chose dans notre pays. Faya minimono. Hari ovela tae. Kono komisi kitu. Stawi na affaire etini. Faya minimono kadi heuto ya kaut commandement de la gendarmerie selon des sources proches. Faya minimono no wadi do yeutere contre mama di Doumbouya. Staide na Ali Uba monana. Aray faya minimono kadi no dete tongwe. Awa yimbe buyalti Conakry. Wi yo mama di Doumbouya yanyu prison di fota. Awa ko fewno do no wolu gongol wela tam. Andi la gine do ngacca nge soja be ha andi si innama hega ngen nati wanaka fulbe ben. Si innama Conakry satti andu pullo no luttiri 50%. Aray soso jo maray 1%. Si innama sare de satti wana fi bambam fare wona wole de goy. Ama lummino haru har sa fuddike Conakry itti koronti ha Madina du fono wada caali oy ka ame kono Conakry si futuro hewi no deddi hok sa nanu soso no wa nyaamude futti ama jemma on fo wana fewndo do har sa jetti yataya a jokki gollawol matoto sa jetti matoto don hana to ya fodi kariya har ka arda o musique musso camara no watta tekkana zayon no cowto kono fewndo do mi fenanalima yimbe ben no monani jeli kaba bintu ende sare wietende firiya min ni on ko ari ko yonay nawnare no ari lagina wietende microbe faw yi ende nami woli fi may regoy komi wolta ko wa taybude di info jey nokku parce que di labi poy wallahi ari Conakry tan alpha kon di ari be no harni men aduna ara no min no ma susa taybude kawtal soso hari soso be no dabbi radioji jani be balance di do be wola yandai minana ta soso hari be kayida oyino ama be harni kawtal mabbe aduna kono fewno do ni mi fenanali makalamu Doumbouya do joni mi do jibi andude si tay soso be no wuri e si be mayi parce que eja ko ari kono yon yok minni o wana katelen kamen ga musi hakkundengi alla ko mi woli do kon yawndara remarka imagine kadi ko mi wonno ma ko yewtude mi wiuma tan Alpha Condé sitana ma quartier jidin kadi o fami sa ƴetti yataya Simbaya ga onno be yata Yimbaya aéroport donc ana to ya koronti andu be ben Conakry minno ma har kala quartier mo arda radio runo joddina bamba fare yo Alpha Condé barana kono dun de'ino hokku wayno si meeda wadde aduna o fewno do ni saybi kawtal soso ko koran ko mi nyama taman sayre maro kilo maro nebbanture minno si ko mi woni okkay be mi okkata
min siko min pottere ben ko kori goddo yo nyam min kadi ayna yala tu min nala na mere kala noddaɗo ka pale hareno yaari wa firi ko ɗum taw monano ɓe nani fi 10 000 5 000 aynon na ɗum luttay ko yeeso weli ko ɗum ini l'avenir nu dira ko andir siɗa faala tugande si Conakry no satti accu ha 20 heures yona yalta hari mi ferenali ma o commune de ratoma hari sukaɓɓe fof amay pooɗa ha yara koyɗe hari mo yiɗa o no parayi haɓɓiti wiugol ka tigi no faala amude pooɗa yawgol ko aldo ko golle maɓɓe feƴƴugol ko aldo ko golle maɓɓe yawgode boîte de nuit ji ko golle maɓɓe kono o mo sutti duufa muɗa duufane muɗa anday tono duufa muɗa joni noon sa yahi ka pooɗaji ko andata golle jokkaka e saare nden a kontay ɗo jullere tawa jullere gono to ɗum fof no viidi tun no viidi si tawile jooma baaru wulli yeeyo e bitiki wiya on ɗo nini mo yiɗa o no setti sekko mum ko no inna no yoori kay hino yooriri wakkaaje hino yoori ha saare nde ngala ka gollede minen min ngala wolde meɗen habbi hay meɗen andi ko feƴƴata kon faw si jooma baaru fesi yeeyowo beere wi saare nden no satti sodowo beere ka wiya on ɗo ɗum fof no feƴƴude leydi meɗen suti kono meɗen fanki min wi hikka fotay joni kadi maafiya tawnoɗon no addude mbuuɗi seeɗa dumbuya toli ɗum ɗon andi hari avant hari jama o yeeyay comprimé hari fof ko pharmacien ko toon nanaynoɗa docteur Sidibe docteur kama Mosoko ko toon nanaynoɗa kadi docteur Kari docteur Konde ɓen fof ko yeeyoɓe comprimé Madina ɓottere ɓen kullunku ay CNRD ari ɓe holli o docteur ɓe buyno Conakry ɗo duwaɓe hendede bourse uji ɗi jaɓe hari ka yawɗa o ko conteneur capote comprimé ko nanditata e mum mo kala no jogui auto niɓɓutukum ay sori perdu ɗum ligne mi alani on mo muusu reedu yiɗa yeƴede sa yeƴi tummo muusu reedu ka waɗi haw tunini conti ɗin ka mi ronka ko mi wowla fiyo guine en jento ko pay ko saare ni fenananima yawta e pale o yawta e pale o gardi dumbuya mo yiɗa ono ñama biredi e ñebbe ko ɗum mo ɓattiɗa ono luuɓi fuyi mo irtori biredi e ñebbe baba ko ɗum Conakry yo Allah dandu goɗɗo sokkede e pale hara ko sori tu won toon duusuji ɗin no ukko tame kine yiɗa wolugol ko mi andi kon fo a yimɓe ɓen maaya senditema en ka ala ɓe ñie wolu ko anduɗen ko ɓe wolta koye ganda ko anduɗen kon tu woleten si jemma leeli 20 heures on hiɗen addori ko yoni mi halanima ko fewndi kon Conakry no hawni no satti hay no satti sa nanu kippeɗa konko no hoɓo ko client ngari joni gertonga heɓata ñamoɓe mi anda si yimɓe ɓe yiɗa joni sa hewti kippe gertogal ko inde 120 000 130 000 140 000 150 000 woyaye nene ko andu no ɓuuri yurmude wona hay fewndo ɗo ko yeeso weli andi ɗeynima ko yeeso weli na yama po yeeso no weli ɓottere ɓen kullum ko yeeso no weli sabu nami miiji to tummi wolana on anditeno no sattiri ni fewndo ɗo ko duuɓi 3 e lebbi 3 wona miijiteno si duuɓi 5 wattiɗo ange min ɗen andi ko wona ko wolele ton dow ton fof ko fenande joni noon ko ɓuuri yurmude min na hay ɓe fulɓe walla yurmude goy ko ɓe wonɓe huɗude ɓe commerçant ɓe fulɓe ɓe nono yurmude la min bete komi wi ko poɗɗe marɓe ɓen kono min naali yo Allah bonnu ko ɓe mari kon ɗum no wulɓini tuma noon huɗa ɓen huɗa aray konno yirɗo sinnama yo Allah sunnu ko ɓe jogui ko Madina ƴetti yiite woɓɓe si ɓe torike Allah tawi tun koko boni har naafi laamu ngu laatto direct ɓe wi tu yo Allah sunnu ko commerçant ɓe jogiti kon filji courant ɗi yani ɗon e magasin Madina mawɗo ka chauffeur pompier arata hari ko sumata kon sumi ɓawto ka chauffeur pompier hewti kadi tawi koye ɓe bu'ine kaaƴe ɓe fere ɓe beppine sa toriki Allah ko boni kon o jaabinayi dey ɓe tori Allah yo Allah hankumarɓe ɓe wallataɓe Madina ƴetta yiite tum ɓe na commerçant on perdinama iɓe ɓe wi yo jaɓu amina ka ɓenni yo Allah bonnu ko marɗen kon on jaɓi amina maɗum o moye nde goɗɗo no yalano goɗɗo ko boni o an tigi andu to ɗusi koye hoore ma kono en laaɓodiray hakkude Allah e laaɓodiray de dare Conakry kono son partage ali mi wolta son partage ali miɗo fankude mi jokka hajuwa
parce que mi wajo ton de wonde metere Amadou Bella oyo no wakkili fiya do way jo itade hawto yo ngala ko ole sare nde fo no sonji be wi yo Allah hudulan do bonna batula lamu ngu minni okay ala problème minni silan do hudama ara batula o zofi dam sede ko mamati dumbuya wona hudede konno nangude se wi yo Allah nangu kala wondudo e dumbuya ta goddo nange jalende parce que ko enen tori Allah yo be nangidir ko woni non taw kala windo do inde goddo mi yarla nakima parce que min ni on 2025 kido menen men bari ndoto men wolta inde goddo inde min taw windo do inde yimbe nan to waddindira hay e goddo parce que on fenay on waddindira on yarayda mi yida affaire waddindir gongol eyo si ta andi si goddo wala inde goddo kono walir ton inde goddo derto olo wada ya goddo portana goddo plainte soka mo yon c'est bien fait terce to waddindiri yimbe be do mo kala e kala mun ko réseaux sociaux ni si mi wala kera bura marde unduko be wi mo kala e dossier mu be ni ka tribunal wobbe ko perte pitié wobbe kanyum kadi ko soka be condamné à mort si min naali kaari encore no yata sortir ta hunduko ma to winda ko kaari wola si min di opposition Guinée on wobbe winda Sidia wobbe winda Sellou Dale wobbe wiya Kasori min ko opposa min sani nawnu bebe fo nandi ko wali ben kala putane ka kono to ngaru windo gainde yimbe wiyon ko min wawle ara on bonirde nde fami ta yimbe be monondira ta jama on sonkindira mono gordi mano metti hunduko ko lagine jeada wabbe men do ko passeport américain mari ino mo da en kay no nous sommes américains voilà tu vois wabbe no ga ko passeport Belgique mari wabbe ko Londres wabbe ko français en fo no jodi no darde terte problème jidi ka terte dum wasumar acce fami voilà mena me reni bebe mena monomoni wala no sikkino hetti mena me ngandi Bill Gates me yayi ha karuwa 12 men jodi ke men bari ke me yari ndiya mena me ngandi marbe be Afrique do mena me ngandi ko yo yida men o yida yo yimbe be ndaru men dun no metta kono money mena me MPN on est toujours vivant mi sondari do buy ko kambe utilise ta vidéo je kambe utilise ta sondia mi utilise ta ko goddo je moi je crée mes propres contenus mi achaka edu min pay ko sare ko min arata créata ko goddo ya ndara tawano laba jetta gollitira min déjà hande mi landati do goddo droit d'auteur ka hande mi landi ke do goddo non min kono mi way non ko non mi wata mi do andi si mi do gayne si mi gayna parce que e der blogger Guinée o foko min tu yaltata do wiya nyama na hay goto janwalo tallo bimbi weta tawa kadi pay ko sare nyama na hay goto ka donc nous non tout temps c'est un combat noble sayi neddo o yalti o wi hay goto o joganaki ando no taw ko biddo gorko parce que buyno nyawli do buya kune mon no nyawli wali buya ma ngande no miji no yabira joddi cuudi be wi non barki landaki duubi famine voilà c'est ça donc mo kala mu wobbe ko Belgique wuri wobbe ko Afrique inta goto defanda kala defandu do la mi sokka juude mi da yo goto defanda parce que na avocat ala numéro 1 e yewtata n'est-ce pas on defanda ta neddo mo yirudani kay do don defanda penal on defanda ton inta goto defanda ye defandu hore ma defanda intérêt ji madi minta goto defandang e panel wata goto jonna raison si be fo jodi ke woni rida mi wona ka mi woni do accela do min mi do way wa hore am min kala defando wala ngo moy fotere da jonni mi goddu mara mi do nyama ma ko ren gol pay ko sare no keldi e si mi do keldi mi hette si mi do ngor mi hette stay ko mi pisa mi hette ankati si da gayni a hette stay da mari important a hette ko la gileni do na goto jey famine konnen kompirande do foko fi hettu gol lamugo min ta goto wi mi do keldi wala mi kelda si ko mi nafigiru mi do andi stay ko mi escororu kadi mi do andi ka ala wadi andi fo di keldi anna nafigi na fenoru ayida moƴƴi ayo Allah moƴƴi fima si la kara darama kala hetta golle mun de yare ndiya si wole piji din là c'est très important pour la santé. Voilà, revenons dans notre pays. Be
fo yo alla bonno ko commerçant be ben jeyi ko madina suma tumbe nande kadi se birile no yurmi ha famine donc duno foy de reni yimbe ben no sutondiri dama no reni ndiri mo kala yanni yeji mum fami dum c'est clair andi min ni on yo yejjuto asi le king andi onon wada ha nyaari hawa onon on wada ha nyaari hawa do ngabbiti yimbe be yida on yida yo on do yurmi ha yanda ko habbi don ko habbaki e mo si goddo ari ha wi mi faala kama en gollidata jokkuaju ma terto dami kon wolanton fiyo ona e goddo wi faala ko wara do maya do bawo makko ma dum goddo hulal hersal miji tak wi he am mi faala ka golle maade mi yidama tertolam so on tigi yayi ha makka kon wolanton fiido kero do yide mi do wola fiido mi wolta fiido c'est pas mon affaire parce que min on no andi so dari ke dami mi dari ke il connaît dans ce pays là comme woni hombo min ko non go yawi mi ko do wadi si mi wi on ko hundu ko yawi nyamaku bobiru nu andi dum ko patron on angama Sénégal do ka c'est connaît ce qui était passé il connaît devant les institutions devant les hommes devant les responsables du pays c'est pas que ça dari ke be andi qui si mi do yin koy ino peppa penale Ousmane Gawal ko mi way mo wallude mi hala ni non dum Ousmane Gawal fu yalla ko walla mi ngay mama di Doumbouya ko mi way mo wallude min devant les hommes min do yurma mi ga parce que fu yo nganda rien absolument dans les cas famine endel Guinée be wombe do ben comme tun jonna carte passef yo yaw ka investiture Bassirou Diomaye Diakhar Faye lande be ala nayo na pagay endel Sénégal do fop jodi be do ben fop comme souci darta gol Doumbouya do c'était moi seul hayazi le king Susano yagol katere il connaît ce que je parle mi Ousmane Gawal ali do ministre be wadi do réunion mi pepinay be fo no andi du New York on a organisé be tapoti fo no andi kono yeso itay kumpa min no l'avenir nous dira la vérité min piji gono ton minako yimbe fetu bata do sibido yimbe no jokkado wano damaro en ino komanta mi go ndenya no identifier lanka damaro ni nawo pay kusare sen vandi be ko gonga mo ayono do way wa doñorde wonno do noddude hanki baali mouton mi ala ni ota urdo anyude pullo futa e der leydi lagine din ko Alpha Condé buri en anyude kono pullo futa yata andi ko soso ben tumonani den kono enen no wawden non hay soso ben waano soso be depuis be famina wo en yidabe be yida fime tuma be yaltani en ka fasma yo ngande ka no labani en poy kono enen c'est-à-dire den famini den joji kono en joja en min et sikude den boni den sikude enen siga men ngalaw nous pensons que nous sommes malins nous sommes pas malins regardez hande aya do fulbe futa na ya wiato no tu es fort tu es puissant atiabe ndola mo leur faveur ko do ngandotom c'est là-bas que vous allez lire l'air vous serez toujours déçus par des personnes parce que tagado na bandundundara ta be wi si hore den si tayi ko vide a gertoto si tawno Alpha Condé no yiduno sellu dale lamo imo yiduno leydi lagine ndi n'est-ce pas o jetta no tout lamo ina bon sellu wadi do dubi sappo mi dari mi tay di élection ji do ko an gagni joni mi ƴettu dum mi jonnite an kadi ndara no wawira gollirgol ko duubi sappo ma duubi joyo moy si Alpha Condé wanno dum haray no yiden welti kono non hande biddo Alpha Condé wiyetedo Mamadi Doumbouya payon ko non o nganda Alpha Condé e Mamadi Doumbouya ko reso goto be jokki fion do jamais plus jamais daya maninkajo no piya di momungo jamais plus jamais daya maninkajo no darwa maninkajo détruisé onto yi don no lagine depuis lagine wi lagine bon parce que Alpha Condé Doumbouya no mardi problème Alpha Condé Doumbouya be famondiri ko lawi poy sede be famondiri ko Alpha Condé tun nangado accita no jindude no wowlude Alpha Condé hande ko kanko yidude ngi Doumbouya tanke goddo nangal goddo sokoy oya hare hani de ngabbi gonga kan piji buyno to menen meden suude pignon jamende meden reni menen politique amen on ko politique noble wana politique birdi kono non ko wela taw ko aro fenana on
arowol na ko faala ɗon kon kono hikka kadi mi ɓurti andugol pullo Fuuta andi ɓe wi tanke ɗa sogude nagge andata e lam magge on e dole magge on annanga haladu ndu mi haalani on nde pullo no laamu o ko Paykou Sarr tawete parce que no wodi yimɓe min non déjà min mi hooloramo yona hoolorede kono haɓɓi e hande minen ko jango men habbi mi haalani on laamu Dumbuya lannay ɗum alamo andaɗ laamu Dumbuya lannira e élection ma lannira mayde ma lannira accident go kono ko neeɓi laamu Dumbuya lannay e fo ɗe gandi ɗum ko woni noon en anda on no lannirta ɗum ko gundo Allah na gundo Paykou Sarr non hande sago meɗen num hara Aliou Ba yaltino ka prison kono en andimo fawa kaso duuɓi ɗiɗi na Aliou Ba tun non soka ko kala neɗɗo tawɗo wona na CNRD ko ɓe faala kon kon ɗon hakkille mum ɗen soka kon ɗon tongana Guinée kon ɗon wona no waɗi pigiɗi guere ngara na yendidiro e Sonko y a des idées à développer aujourd'hui nous sommes jeunes ko foti enen ɓe sukaɓe marɓe duuɓi ɗiɗo fewnu ɗo ni ko enen woni duwaka jaɓude ko feƴƴi kon e selludale feƴƴa yore men min ko ɗum mi faala no ngandinde kono on famata ɗum ay onon ɗon haɓɓiti hande haɓɓaki e mum ko yeeso weli ande ko ɓiɓɓe Alpha Condé woni dirisude e hore men ɓiɓɓe Sékou Touré woni dirisude e hore men hande ɗen eɓɓidirde Dumbuya e Firawna e Hamana ko gonga goɗɗo laamotako ko adina ɗo a ɓura numurudu ɓen adi no hooli hoɗɗi adina lannata kono Allah ballidiɓe ko laba awa pullo Fuuta mi wi tawta maya lagine ɗum ɗo yo laaɓani sa maya ni lagine a mayay hara lagine welali mo inni welnay welali lannay heɓaki ɗum ko pular yewti ɗum accu seeɗa nge soƴaɓe accu duɓe Mamadi Dumbuya hitande tun dara ko feƴƴata ko min ni on hande mono faala andude Conakry sino satti yaw ka quartier ji sosoɓɓen min ni on tan Alpha Condé hari siɗa hoɗidi e sosojo a suusata ɗanate kono hande quartier ji soso ɗin ko ɗo yo futuro heewa sikkata goɗɗo no hoɗi ɗon ay ɓiɗɗo maɓɓe wullata ay ama lummino a haaru laamu Mamadi Dumbuya ngu wona enen tun soñji dey ko ɗum waɗi simi attonori on ɗa hunde wotere mi wii ɓe jokkuɓe Ousmani Gawal ta yejjutu ko biyende l'État o jogii on andata Mamadi Dumbuya ala haaji Ousmani Gawal ha ñande Mamadi Dumbuya wi heɓi élection législative ma communal ma présidentiel mi sikki si tawi mi fayali a yara hakkillaji no ɓurda mi sikki ala ko Mandiang Sidibé wolal ɗo fi Mamadi Dumbuya ko moƴƴi ka si tawi de min Paykou Sarr mi famali mi sikki tun ala ko Mamadi Dumbuya e honno e Mandiang Sidibé holodiral ɗo Mandiang Sidibé ñande goo o jiñuno o haalani toon debbo gollowo wosi tawi ko mi watta konka direction ɗo hino mette mi jonnete numéro Mamadi Dumbuya on noddamo ko aɗo yimɓe holodirta ka ko aɗon holotoɗa lanɗo ɗo yiɗuma si ɗum feƴƴi junnen tun miijo mi sikki ay mi sikku tun haray Guinée en yejjiti kono andi sikki wana pellet kono tun wawata seeditade Alphonse Sarlu White onno kay mi sikku tun o yawno ha ka nene makko ka salon on yo nene makko du'anomo fiyo kanko e Mamadi Dumbuya hakkunde maɓɓe moƴƴu Allah yiɗa ko boni yiwɗon ka ɓe seedi ɗon ɗum ɗo fo en sikku tun ay haray ɗum waɗali haray koko feƴƴi tun andi jaman ko ma haalanaɓe ko non hawji mene meɗen andi Allah no wooda bon si tawi ɗum ɗo fo on yii andite kala ko pullo Fuuta woni ɗo wonata jelijo ay ko Ousmani Gawal woni ko wadde ɗo ɗum waɗino e laamu Lansana Conté waɗuɓe ɓen no wooda ɓe yino wano Lansana Conté ala andi sa sikki ko goɗɗo wonɗa bonnande moƴƴinan tun hoorema buyari no gollude e laamu Lansana Conté ɓe yi wano Lansana Conté ala Lansana Conté no kelɗi Lansana Conté golli ɓe sikki ɗon lanni hande noon ɓe andi laamu Lansana Conté moƴƴa ko ɗum waɗi piiji ɗi fou kala ko watta ta ndaaru hande de par ce que anda ko hawnde wurata anda kadi jango ko an wonata hombo anda ɗum kala ko yiwɗon satti andu no woodi ko haɓɓi e pular weluɓe e pisiɗa wolde pular haraɗa nana pular a tawi ɗum no foti
be wi sa yi hunde sattino wodi kande habbi sabuna kala ko habba e bantan hi welata irtude no satti be kono ma en tum mi wi on ko sati kono sati kala ko yiwda wadi anduno wodi ko ngadi Allah wadirta piji din be wi tagado no falja kono tagude ngon faljata Allah tuba o tora o nototo hande so yi yimbe ben no ina saji be lagine mi fayaali de mi wiuno mi wiyo dina kan dogino lagine ko juloray be duina lutti lagine jama wi duwol take hande hewti andade hewti andade mi wi on wana yimbe dina woni lagine ko wonbe julorde dina woni lagine sa woli ara ko gonga kono andi sa woli gonga jidi wobbe yidataadi wole ko lagine yiyatano wiye wowolugol fi dina ka moƴƴa taw jasi mawɓe ko suka mawnata ɓeɗo hanki ari ko sukaɓe naafiɓe mawni hatta ɓe wolani e gonga kono lagina e ɓawto ka tawi dina kam pottinama jula yagal ngal ɓannama gonga alata ɗon koɗum si mi yimɓe no inna ɗo sage ɓe kaari docteur ɓe kaari hunde kaari are meɗen tori yon jeeji on haalane Mamady Doumbouya ɓen no jooɗi haldi fotti ta en darto laamu ngu nani ndaren no daɗiren taɓe arɓe nanga en ɗo ɓe wara acce yandi ñoƴƴe sukaɓe ɓen taw yaltu wowlo ɓen ko ɗum jooɗodi menen men mayanta e goto kono ɓe yejjitino kamɓe ɗigi ɓe firanino yimɓe ɓen ɓe wi wonki ko neewi aduna maaye kamɓe ɗigi ɓe wino ɗum mais en fait il faut qu'il se contredise par ce que ɓe yiɗa gonga kan sa min ɓoyi komi wolani on ɗum ko hande no wonɗo yiwde ɗum minni noon dina kan kala laggine ka dogino par ce que Mamady Doumbouya wi ɓe taw wo dina kan wawata yarde no yarta noon oɗo no andintinnan ɗo fi Beya Diallo en ko yimɓe ɓannanoɓe ɓe wawi wa foppa Ousmane andi kombo taw ɓuuri yurmude e ɓeɗo fof ko neɗɗo goto andi komi holli on kon o inneteɗo Ceerno Mamadou Ba mo dingirawi ɗo yo Allah hisimmo kono ko woni kon arde yeeso ko ɗum ɓuuri sattude andi naɓugol goɗɗo geramo ino hulɓini buyi no naɓi Mamady Doumbouya ka jalanjini buyi no yehi jeri Mamady Doumbouya no sikkude ɗum nangi anda lanɗo gerota ko lanɗo gerantako ko noon yarata mo inni huwodira e bandigine a ɗaɓɓa yelan yara ka kodduji andi ya koddu penal ya koddu penti penal mo inni jeray lanɗo a yejjitino ko Allah lammini wona an ara no yaadede a ñerema doy tu buyi no naɓi jeri Doumbouya sikki ɗum no nangi andi mi rappela on tun seeɗa ɓawde komi yewtata ko ɗo Doumbouya wona e seede a yaray mo darde ɗo hikka kadi mi andi hoore ɓen ka CNRD fof no darude en moƴƴa hoore ɓen fof no darde en toon mi yiɓe partage ɗo vidéo en partout min yo ɓe wakkilo aljim bari miɗo salmine seede lanɗo etantako ngayka uddotako ɓe innima gerdotako ko sonna ɓen yewta andantako ko niwre yiyantako ko eɓɓanteɗo haray musidɗo paykun no mawna se yadda e famodiray ñande gore Mamady Doumbouya ɓannuno militaire ɓe ɓen e o palais Mohamed 5 o wiɓe taw haray taggo to yaw karamoko o fi ñentenugol hoore mum e hoore pilasi mum o ñande kala mettitimo o ittete o watta goɗɗo o a servay duuɓi yaha iwa woɓɓe yahino naɓi millionji mbuɗi jonni ceernoɓe waɗaɓe barki woɓɓe maɓɓe ko yaltino leydi ay mawɗo si karamokojo jonnama ɗo 500 millions farangine 1 milliard farangine a jooɗi ke ɗon e wirdagol ha laamu tawtima ɗon hakkudangi Allah ɓe tippa e leggal dande ma ɗum kadi haray no yawiri no labira donc jon noon buy wersoyino ton mbuuɗi wano yembere maali to wano kubiya wano ton ha e ɗi burureji o ko torundeji Allah fi tawartinire Doumbouya ala wallahi ne woɓɓe aray ka pale inna Mamady Doumbouya no faala yaade Makka toranomo Allah fi taw ina jonneɓe biyeɓe yaha anda Doumbouya hawja Doumbouya no andi on kon halkaɓe kon bandiji andi kono watta mo mari carnet on ko fota ni oyna de ko ombo adduma wiya ko kaari o ya ok non vraiment vous vous battez pour le pays konto de falɗa yaade ko Makka oyna objectif ko yawgol toranomo Allah o ya ok kede Doumbouya ko feetuɗo kanko torantoɗa Allah ka hoorema kono ɓe wi si a nokkay ka ɓundu hare a sikkay jooma ɓundu ndun ala ɗon
Dumbuya winda wiya waɗanemo biye o yaha yala naw ɗo entre Dumbuya e Grampe wiwno ko passeport diplomate faala ka Dumbuya wi ala probléme ko ndin kaydir ɗum ton faalɗa ni ok no danela Basirou Diallo e Basirou moƴƴin passeport addani jonna o moƴƴini passeport o jonnimo ko passeport diplomate ñamete ko ɗo watte ñiiri maafe o wina ɗum faalɗa o i jaɓu yaha ala probléme hombo perdi toujours Mamadi Dumbuya no ɗon no ɓe holliri noon ene nayne gaddi Dumbuya nayne naɓata mum ɗum si metti goɗɗo yon tigi ndaaru ɗon na probléme no mo kala no waywa hoore mum aduna on no climatisa no woni dalle norme faami na sama kala yo jama on andu ko hakkil nafi aduna wana gere en haalanimo ɓen torane ɓiɓɓe mon ɓen nayo Allah jonnuɓe laamu ɓen nari Allah waɗuɓe président de la république de ande en yawan tun wonɓe ɓen torade kono wallahi no laatade ɓe wi yo Allah jonnu pullo laamu o woni ministre d'habitat ɗum fof ko laamu hay wonɗa chef quartier ɗa laamigo hay chef secteur ko laamu joni ko torete Allah ko Allah jonnu e wawɓe wadde kuude tara ko fulɓe donc ɗon joni duwa sansede andi meeɗama wiyede hari no torede Allah yo Allah naɓɓir leydi lagine ndi yeeso tori ɗen Allah wiɗen on duwa ɗo moƴƴa few hari ñande wo ko camion je béton no andirtari leydi lagine ndin no yarde yeeso télé boke ga mawɗo télé boke hari ɓe addi ɗum camion je minnuma n'est ce pas koɓe moɓu tun jaare ɓe naɓa ɓe moɓa tun ɓe naɓa joni sansama duwa on wiyama yo Allah tabinti leydi lagine ndi joni ko fi fenade ɓurde hulɓinade no wiye simandu wo joni raffinerie ji ɗin ko ɗo watte ko jawɗe laggine ɗin tun yaltinte ɗum fof en yii ɗe darde tawen no tororten Allah noon hiɗen duwa darde ko onno sansirten en wi yo Allah naɓen pale Sékou Touré ya joni lamɓe ɓen eggi to kaɗo yiide goɗɗo ka pale Sékou Touré ya hari jama o fof no wiya yo Allah naɓu sellu Sékou Touré ya joni présidentiel dale no wayade Sékou Touré ya goy ay mi sikki ay caabije ɗen ɗon feranoma ko ay CNRD accino halfinde goɗɗum ka pale Sékou Touré yaade kay ɗon yiwde ay min ara mi reena ko woni ko feƴƴude lagine hay ko wona torede Allah ko Allah naɓuɓe pale Sékou Touré ya Mamadi Dumbuya kan eggino ton o yaari pale Mohammed 5 c'est-à-dire kala ko tori ɗon kamɓe ɓe sottina ɓe andi are ko ɗon faal ɗon arde kamɓe ɓe pottini ɓe yaari yeesa torano Allah yo Allah yaltinɗo lansana konte o yaha hoɗo e fode kariyato ɗum no fof ko piiji holluɗi siini no wona tororede noon hino moƴƴude e no yarde no hawnori faami mi wata wonde opposant mi ala mbuuɗi min ko siɓɗo marno pumpuru mbuuɗi misi mi woni opposant si leydi no ɓutta mi laamaki ko mi ɓi babba ay min kala ko mi woni mi huɓɓina yiite min tanke mi laamaki gasta yaltugo wiya lanɗo no wujji leydi fof no yeeyi état kaari no walla wa yaro ndiyam min mi soketake goy misi woni opposant ara laamiɗo ɗon e ndi leydi ɗon gaynade min ni on Mozambique ko yi opposant jon ɗon no hukki yiide leydi fewɗo Mozambique nantodirtake o yaali ko feƴƴi ko Mozambique misi mi woni opposant Guinée haray wonɓe ɓawa gaynali hay wiɓe yiɗala gaynata miɗo yaade miɗo wawi yawde zére kone min naɓe décidi mulugol on hay onon ala hakkil jokkelam mi danda min min mi hajo an ala on suma mi wolta pulay ko kisi berse maninka bonɗum landuma min naɓe fulɓe gaɓe kelɗaɓe wonanala hay noon ɓe wonanala en hawtita e bebine mi jogoto konguɗi hulɓiniɗi konguɗi kaffarji mi jogoto mi wolta ko yimɓe ɓe yiɗi nanugol ko argol tun wola piiji ɗi andanɗa hoore ma ɓuttinta leydi on yaali mi haalani o mo muusu reedu yiɗa yeƴede opposition o yiɗa ɓutta lamgu yiɗa gere hatta nangidirte net nangidirte lagine ɗo ha naafi gisirtira hay mo indi weelaɗo yo fanku geray lagine ɗo ko ɗum waɗi siɓe wi wata on mono ko waɗi ko arde no arde lagine ɗo sofodirte ha naafi gisintira ottere ɓen kollonko lagine ɗo naafi pullo fuutago e sofodirte ko ɓenta kon e soso kamena o yaali joni yimɓe ɓen no hokkede motoji ɗo ɓe hokko ndo ara ɓe yeeytindu ini ɗare ɗo Mozambique opposant jon ko le 15 janvier ɗo woni investiture maɓɓe on opposant jo ɗon andi ko no waɗi o déclari président de la république o dogi o yahi South Africa
o yaw jodi ton ha o tawi laamu ngun doga e mo woni parce que o gandi nde nyande mi hollu non do minni laamu ngun ene woddodiri wa Afrique wa Canada yimbe be ni pay kunku yeyama inni okay minni laamu ngun mi reni ngun do lagi enen e maggo e woddodiri wa Afrique e Canada ko mi jomi wat ka jonno Mozambique do ewtitali ka leydi be piray ani ko no wadi o yamiri yo pire ha warta Mozambique pira ha fewdo ni 200 personnes mai o wi non joni mo ari lama go ka wari non lama goddo kadi goddo wata mo nangude Mozambique don no c'est-à-dire be wawat andi ko dum be nata wata jodo ha tugale made fo sorte wata jodo ha ko wona ma ko fo loa mijitido junni wo bonne ko waw ay bengu ma sa hendi ke wadu henya parce que problème no wayarde bengu ma sa récupérer doufu mo henya gayno non après vous allez faire une réunion de famille kono joma bengure nyen cugol dum tel data ko ya wadu henya heptoda kono sa ni anda habbi ko arata anda ko nun arata jango andi dum ko problème kala ko wawda wadde hande wadu jon hettoda yaha kono wabbe no jombi dido be ya be walada do lan désactive ko noté ko alvi mi wata nodde do jango fami ko atama kon dufu dande yo dufu hande fedda n'est-ce pas quelque chose de clair kono non hay kele mo so rendi ka taw ko négociation l'enfant la chaîne nga ya régilo si wolo fi projet aduna parce que da way do wadde piji de aniya piji de ka woni chantage wo problème are inu gol soda nango toy soda nang iPhone 15 ele dandi na gouvernement mi gollata fo ko problème donc Mozambique donc e yi ko fe iko e yi talango e yi stratégie Mozambique donc opposant jo yay jodi South Africa ndaro tay lutti balde joni ba o wi joni non ko mi woni lando mongon joni mi do arde be sikkita o warata mawdo opposant jo susay a riskay pijigo for risque opposant jo iuri South Africa ay uti South Africa taytaw ay report fo ko militant makko sympathisant lando wata warde fo si tay warante benno darigo no wodi ko lando susata no wodi ko susta no wodi ko lando testata tawa goddum marsata South Africa do ngayo typique ko wadi taw ko prêtement serment ngo o wondiri o jamfota ko luwaji din South Africa do o South no de Mozambique o yi o mi ari lama gol Mozambique mi buttina leydi ndi mi lamike mi jodoto hay goto wata ngittude o noma e balde aro den premier ministre chef de gouvernement joni no Umar Sise ko embalo ko non lamori Gambi dogo no Bissau wari taw wi ko kanko laami be wi cour constitution wo ko fenande ko mi laami do ko ngeyata andi no wodi sayiji di munyotoda no wodi sayiji di fankata no wodi sayiji di wowlata ta daro ha perda ko lotto tu way perdi nde goddara hettata ini onon kadi holli en onno piji di yarata dun don e yi dun don onno wi don so lama ki beppondirte président o maya ma opposition o maya kono o lamoto awa fewndo do ni Mozambique minno ma 200 moro wi ben fo maya tawron kalama de goy o gonno vesikki fewdo di minno ma jemma nyalor ma couvre fait fami mi wolta ko mi anda grand min kala ko mi woli do aya ndara tawa ko vrai min nami blogger o inno do pay kusare woli dun do Ousmane Gawal sodimo jawri tipo foko penale ala ko humi hay nokko be ala sayni be do be alti perevu be ala buy ko do warata refero ya wola buy no do ko do warata refero ya wola parce que be anda ko wolete neddo si ala talam anda politique a jangata actualité anda ko jokki yimbe be jent takoma yimbe be ngalata les gens n'ont pas de temps oui puis be fo ya no TikTok no wala to urdu warda nafata ma anda honto Afrique fewndi anda ko hondu wolete hande lambe militaire be burabe yidede Afrique do ko Ibrahima Traoré
Ibrahima Traoré hay bobo be fesanay Ibrahima Traoré o yayi do Ghana Allah no sendi lambe onno neddo sa anya maka leydi ma kala ka yawda jama o nanto dirta fi ma Ibrahima Traoré ko hay police o Ghana ton no fala mo memude kono ndare no Ibrahima Traoré gardira ndare no Ibrahima Traoré weltorana kala opposant jo fala do lama di Afrique do tangon hewti andi tataw ko lamminta ko jeunesse mais ma anda ko hon jeunesse fala ma anda hon sukaɓe fokkitani ma anda ko hon welata sukaɓe ɓe Allah dando ande Ousmane Gawal daɓɓitama ɗo kono o wolta ara en perdi bien ara c'est fini ande si Doumbouya waɗi ɗo décret bar 0 et signé par parlement ara c'est fini jango Ousmane Gawal kono o wontata ko argol faransi ɗo doga e terrain oy yaɗa ti pora yawraɗa wola c'est fini ɗo goto perda perduɓe ɗo jooɗi kono waɗi min ni on rechargez-vous ande que nous sommes des hommes de l'état koyne laamu tondi leydi ɗon hutti ɗum minen ko minen garata wiya Doumbouya wa jango sa wale a maaye anani kananani o sikkata ko sama kala o taw maaye woni ma o immo c'est ça famine c'est ça donc rappelez-vous hande so ndaari ko woni kon feƴƴude Mozambique ɗum no duwa hollude guinéɓe ɓen no déterminé o andi jama on no yaltira engouement jama on no yaltira lagine fof no wa yaltande goto goy hande le seul mobilisateur en Guinée si selludalen wi hande awa min tigi mi woni goye président oye mo wawi signude décret o noma ɗo premier ministre chef de gouvernement asima kadi ya net hara kadi no nani ɗum na affaire IFDG no de selludalen no waɗa coup d'état landota ko IFDG ɗum na IFDG décidata ɗum ko yimɓe wawɓe wame wawata desudude ɗum signé kase laaɓa poy gouvernement joɗɗine voilà créa gouvernement wi jani hulɓiningi ko c'est-à-dire ɗum wowle France 24 foppu wowla c'est clair yatta fus Mamadi Doumbouya na arme laggine fo consulti gosi waɗi coup d'état o landa woɓɓe ko fewɗo hewtoy ka paale o wi négocié namorie wi awa heƴen ko enen endi laamu on go bu'inimo o naɓiri Maroc commandant Faxe o wi rali o yandi fanka mi jonne poste on kadi jaɓi ɗum to woni to laamu ko noon yahata mafia laggine démocratie ala transition ala refondation c'est un dictateur qui est là on ndeɗa wola fi yandi mi jeytima on no kirɗa en ko noon tun yahata yarugol yimɓe ɓen si mayay ɓe mayana pour les bonnes causes kono maygol fi feragol kaaƴe maygol fi force vive ɗum fof ko zéro à la base sans ta fous so tawi ko noon tum mayirte ko ɓuuri o moƴƴande ko heƴugol kamon joɗɗon fankon te oto dengi yaalawi wurdu warda ça ne passera nulle part foti so maya ala landon trop plaqué woni trop proclamé président dale kon ko feƴƴude Mozambique fewndo regardez vous-même noir sur blanc regardez vous-même ce qui passe là-bas e Mozambique ni lande siɓɓe mo siɗo mari ton goɗɗo natta yaltata o tanke o laamaki gasta ma o laamo leydi ma guere waɗa ma pire Mozambique opposant jon tippi prêti serment ɗum ko foti kon wallay ɗum motiva yimɓe ɓe e Mozambique ko fewɗo ni noon guere o ɓuri memminagol c'est à dire landon e hoore mum mobilise démission gole so démissionnali opposition o yana mo haka pale ma hunde wotere ɓe jooɗoɓe négocia ɓe alda joni ko ɗum ɗo ɗon tun lamorte opposant jo so andi yimɓe ɓen no ɓawma profite on tan ɗon il faut profiter sa profitali tum ɓe arde ɓe innama pan o yigo joni yimɓe ɓen koni wolde kon walle men lagine ɓutta meɗen faala artude ɓen guuri amen nden no ka jananiri natiri ni lagine ɓutta yimɓe ɓen no weela ɓeɗo yurmami min kadi mi yaɓe awa Allah yo ɓuttu anko on no leydi ɓuttirta 99% fo no weela je te demande ɗo ya toro Allah yo Allah lagine ɓuttu darita woɓɓe ton ɓe sino ɓuttini ɓuttata naynen waɗi on guerre c'est la guerre de faim ñamete ala deedi ɗi ya rien faami joni tayay fu yala ka deedi yimɓe ɓe so tayay fu sa ala ton ko min ɓuttinta lagine min nima na pullo fuuta ɓuttinta lagine goy
wana enande na kadi ene memmin tagire kono enen den hawji tiro na projet simandu wana do wola nede taw memmin gere fi dum acce don eden hedi do e 2040 dum na duubi didi non dum na duubi didi non de jonno si goddo ni malagine buttay ayali wobbe taw fuddike yaltude ben na ay fulbe goy ben na fulbe few ben nandi ko acci konka ben nguruji mum menen ga nyamete ala goy menen ga men yobe men ala ka yobe de salaire goy menen ga acce don acce abbo don acce se dalagine do peppondirte na ina tayo pire na wiata yo pire fe ko do wadi mi jonno exemple on hande min ya hendaron di quartier di sosobe di misitani on do e nder o video do daron ton sino amede hari ton hino ame hino kelle hino wowle hino jawre tippore do ba yiwde nginden abboy ton seeda na fuyi ko yimbe woni inte do kalum sandari ko fetti kon kalum pensi inni ma dumbu yano do accube don dumbu ya beppini be wano kole ya dai beppini be don ko yoni o wi don foko building ji watte hande so jetti wano koronti en na do be nadindiri depot carburant on dum yontere ka jonte di dum no suma do ayenen ko nafigibe yimbe men ko escoro yai do sodani be maro nabi do fo wi de hana few yimbe be wi yo owe pay ko sare o mo yo kadum fo sumu on suma kay na do wonno do wolude minni on bebe yiwdon do ko dakkalini be na yimbe mo kono andi sa woli gongaji go c'est très affrontant kono ala le ko gonga do yiwden jama wi dem be taw yurmi bebe kalum be na yimbe mo coordination on hawti do menen men soti do ton mi anda ton jalumaro ini awono yidon geldi kono ndare ko alla watta konge sabuna hakkeji di yatake lakara dum ko do accete famine na ben soso be hawtondiri hersini coordination ali pularo na ben hawtondiri hersini be dum no fawno do fawno reen ya ande ndare o video mo be woni do jindinde o video kawaya woni amara camera onani ko soso be woni ko wolde don ka kono ko mi andi tinta ben soso be don ido fala andude onto o kotirawo mo wiete do Lion Bangura woni konto woni hande o wiete do Lion Bangura ay be wi ala ko ali luttude o aduna onto wiete do Lion Bangura on bandi fi makko o wiete do Lion Bangura ile où hande ay bareru oturu anda fiyon olle on ko dumbu ya lami o yawno do jetti nay o hirsoy ka mayo mo jogi tolla dumbu ya hawja si karama ko jo fenani dumbu ya tigi hirsete ko benata kon simbo si simbo njoari dumbu ya wernete ha moja sayi mo dawai darno de leggal o teddine ha o ya epida keldi Lion Bangura wi wo yi lansana konte no fera miru pale mabel sen ko nata ton dumbu lansana konte ni okay ango ngal karamo ko yagal manu motti dey kono ata inu de honto woni kono mi wayri mo yiwde Lion Bangura honto woni jama ay ko ma jama lando dira o tout ça c'est de Guinée o Lion Bangura mi menali kamor gudey ta goto windudo ko mi landi hari non jama no il est bien on yawno do ha hirsina ikandiya ko fino dumbu ya lamura minni on acce dum foppo habbe kono ngawji minni on ya un grand ordure à nettoyer en Guinée tan hawju le 31 janvier 2025 aray kadi ko wowlen famine le 31 janvier 2025 si mi faya ali tundu lewru don woday kadi ko memmina ko nakiri don kadi en fillondire donc haray jama on ko yo wakkilo moƴƴa détermino fama honno aduna yarata watta on yaran aduna gere fami IFDG men ala haju e problème e mabbe fami IFDG ko parti politique la ngandi on fala fi yo IFDG wole kono mi sikki onon do fo non IFDG on ala problème ka sikki ko mi wi don no mari problème ko mi yeya mi fanki le 31 janvier ndare ko no fe eta kadi ka ledi Conakry
ta on sonko mi on ko mi andi kon mo kala wadda hetta ko faala wo min pay ko sare mi hala ni on do ko yata yontere ko mi yi kon fe IFDZ ton hande sukabe buyno nanga na baka maison centrale jiabe IFDZ famine donc are jamanu doa watandi la modja e fe ko be naba kon ton ya wallitobe be yalta kambe kadbe continue combat ay kono wi le combat continue masa Allah meden kellani on meden baaw mo kelle Napoli dit le combat continue ah baba famani kono yes o welay mais l'avenir nous dira ka moy ni lagine lama ka fe ondo do wi an alama ki lagine kono wi kono be no jogi lendi woni kono haniri manano haniri kono lendi no joga min ko mi yidonko o gurture dumbuya gardi ay ka ore otoje min ko mi andi gardi o moy wona ka der otoje kono ka ore otoje dum fo e yi fami mi Mohamed de Paris no fenado o dumbuya no okki moto wal du mi anda on dum fenanto Mohamed de Paris no ya jetti do oto wal kotomu o dumbuya no sodani moto merci kere da sikkude dumbuya no huda andi yimbe buyno sikkude dumbuya ko feetudo so jetta otoje o jonna macculi fu yanteji ko fiyan dumbuya wadanta do fiyon woko merci ay mo dayni kolo mun no jombi hiray mi do andi do ngal oto wal do ngato ay ngal hewtude lagini ngal don ko oto wal koto ma udi premier ngal do mi anda non say boy gongal go stay da fala non dumbuya okke oto dum kadi tawa yahude inna yo okke kono ngal oto ngal hollirda do ngal don ko oto wal udi premier no min no mi do andi andu benno andi kono beppal do penal don fala dumbuya yo ko ngotoje ongan kono non na dumbuya mi feli ko koy pay koy warti koy ala otoje modde accu anyande be revolti andi Alpha Condé vami Alpha Condé mantorno dumbuya yo il ne va pas se marier avec n'importe quelle fille ok mi sikki ko le 31 décembre fête d'indépendance 2018 la Guinée Alpha Condé oui, on a formé de grands militaires pour maîtriser la tension. Et il n'y a aucun militaire guinéen qui va faire un coup d'état. Mais oui, ok. Ko Allah irane lado. Tagado hauji, Allah hauja. Allah hauja ko tagi kon. Allah hauja na ko tagi kon kadi. Ndenyande. Alpha Condé no holora mama di dumbuya no manto. Kono. Ko hunde wotere tumila bata o do kadi mare mandi to don. Mare mandi to don. Dumbuya kono ardi non o yarata ngol kongol mare ngol god ba taw ye jutu dey bay ko sare diwata bape fami on fami dumbuya ko nebi o ittaka kalamu kono ardi non o yarata ko do wadi mi wi tumande dumbuya no iwa wo foti ara ko pollo arata ko dum don do wonde combat men on kono non ta goto habbo de dumbuya no iwri démocratie ta goto habbo dumbuya no iwri no faale no yido ministre jo wiyete do Eric jeyaado ka wiyete don Congo Kinshasa don andi o groupe wiyete do M23 benno jabude Congo Kinshasa modja o yi kulunna fewndo ko wonbe warude on no nani o ministre jo ko jetti don propos mo menaci o président wiyete do Paul Kagame ni mo diwna sabuna Eric ko wondo terminde ko yete ko kuluna fewndo doni e der Congo Kinshasa on ino hulbini fami on fami ne donc haray ko rappelu golon tagado no wodi ko wata min no ko goyi mo refero e se couture min ni odo kadi ko hakkado ni awa fewndo ni Paul Kagame men halanno mo mi wi si Paul Kagame jokki fi la Guinée o tertike fi Rwanda o hebay ko jokkamo kala ardo tawa e sonjugol fulbe be la Guinée on tigi lanni torayno kaniri sede dun ko gonga Ahmed Gaddafi président Libyen o arno o wallitori la Guinée koko wiyete citerne ndiyam wulda oto jari alala Guinée wadoje ndiyam wulda o addi dum o wallitori la Guinée ambulance ji
ɗum hari Alpha Condé no ƴetti tout laamu ngo tan Dadis Camara fayda ɗum hari ɗo ko nde ñande nanɗe Dadis Camara no ya mon père Ablaye Wade Gaddafi mon père kono ay Gaddafi addi on faami ɗen otoje ɗon fo yino ko feƴƴi kon après Gaddafi Paul Kagame kadi o fuɗɗi keɓude probléme si Paul Kagame wattanali yila ko ala na wona na warata mo parce que ministre jo hino ka wiyete ɗon Congo Kinshasa fewno ɗo ministre de l'état no wiye Eric nani on no kamba no Paul Kagame wallahi ne mi ndaari o ha minni o amata wadde ɗum parce que ɓe woni ɓiɓɓe worɓe miɗo faala siga on gorko ka leñol pullo Eric mi on lommo ka won ɗon kambande Paul Kagame ay o wowli Paul Kagame diwni o wi min Eric ko mi warata Paul Kagame wallahi ay o hula mi ndaari o ha minni kumpay ko noon suusi reedude et puis devant les scènes internationales o inni min Eric o mo suti ɗon ɗon ministre de l'état Congo Kinshasa ko mi warata Paul Kagame o inni mi waray mo ittamo e laamu tamuto ɗum noye ɗon andi risi e Ukraine ko ɗon fewndi ok abbe mi ɗaɓɓita vidéo mi hollaw sikki vidéo no ɗo mi daari mo ha minni la ilaha illallah muhammad rasulullah no holɓini honno ɗon hino hawni hakkunde Allah e mi daari mo mi tawi mo hakkade baba je vais montrer la vidéo si vous allez retrouver ici me dites à Kagame que c'est moi qui vais les tuer avant maman. Je n'ai pas peur de lui. Nana abe wada ka radio awa tanke pullo futa e bal sika ɗum ɗo yowo ko min warata dumbuya en tant que pullo do yaltani ara yande hewtalta et les Rwandais qui sont ici wala ni bede o wi kala Rwandejo kadi wondo min on ko ma heɓɓe sous-préfecture goto ma préfecture goto wawete zerude enen tigi jama o ganda e piiji ɗin no yarata amine voilà tertela on numéro s'il vous plaît so yimiɗo jonna on ɗo haala na de fi miɗo ronki ko yimɓe wola min mi wola e ɗo leere sappo silan falaran fo taki ara kadi yimɓe ɗo darde lam famine mi aja min so yimiɗo jonna ɗo woɓɓe go haala ko saɓutunde ma ɗum min miɗo wawi lappude vidéo ji an fami wawi lappude vidéo ji an ha mi gayna leere ɗiɗi mi feƴƴa mi jokka haaju an hatta kadi yimɓe dara hen kono wonde a facilitana e jama on kono sa yi woɓɓe no ɗo a jonnay ɓe haala ɓe faale ma yawade min kala mo mi jonni haala ka page an ɗo ko sansi jano heɓuɗa hen par ce que ala ɗo page mo yata vidéo ma dara e moyen de 24 heures 100 000 personnes dara ɗo oɓe jeeɓi occasion feƴƴi ka page ɗo a yaɓe feƴƴa ɗo hara innu gollam merci hara kay ɓe woni contrat no guinéjo no metti gerande mi alnawa so yimiɗo jonna ɗo woɓɓe mo ngala mina yo yewtu fami so yimiɗo jonna ɗo woɓɓe konngol mina ɓe yewtu ko juste fi wallitagol ɓe yimɓe ɓe ganda ɓe anda son capable de quoi sinon moi je m'en fous fami voilà koyon famu piiji ɗin eɗe ɗo ɗin tinna on payi kunkunko kun wi comme président on ministre d'état Congo Kinshasa eɗe mo ɗo. Mais dites à Kagame que c'est moi qui vais les tuer avant maman. Je n'ai pas peur de lui. Et les Rwandais qui sont ici, nous les mettons en garde. Nous ne sommes pas cette génération corrompue. Cette génération esclave, c'est notre génération qui est née. C'est la génération des années 80, légèrement 90. C'est notre génération en Afrique. C'est une génération qui est révoltée. Révoltée par la misère, révoltée par les souffrances, révoltée par les injustices, les inégalités sociales. Cette génération est l'incarnation de la génération de nos pères d'indépendants des années 60, chers camarades. Lorsque vous me... Oui, parce que c'est fini.
Il faut voir Sékou Touré. Il faut voir Patrice Emery Lumumba. Bon, au ministre Jodo ko woni beppinde be wiyete le kuluna beppina be habe jamandiyam sofina be welwel beppina be matin comme soir sofina be otro verso fiondu do ni mo warude ton ko benta peine de mort do andi dum ya gola be yimbe be ngabe yora fella be wada pam ko yete comme peine de mort donc be do foko sukabe gorebe men tawbe hebi tampere so yibe no wadde dum wodi ko wutiri baawo kono na piiji di fo wolte enen taw bibbe worbe sigabe do no manke leñol mengol andi kon tampini pullo fuuta ko wiugol wargol goddo ko ta dum natana wargol goddo wana tana dum natana de kono wadi dum tana bibbe worbe fulbe ben tigi tigi yari tam Boubacar Biro ari tettugol dande goddo dum ko zero tanke dum taw pullo fuuta andali wargol goddo wana tana haray da mari problème. Parce que ndare eta Guinée ondo kambe wargol pullo wanatana e mabbe kambe dum c'est zéro be waray pullo be continue activité ji mabbe kona kiri walo niba be on lion dum natana ka kambe ko sibe tampina matuma be wada mamal be anda e dum ko tana ko dum de pende mor be wada to don tigi pande te do mawdo habba ma dande ngade ngada be jonnita fami donc c'est hebi sigabe opposant be do sigabe opposant be do se hebi be kalenyol mi he mado billahi wallahi taala rata nanaki haray ko sati konno sati famine inshallah haray fono weltana fami donc on kere on hedaki on hedike fami jone hebino jangu be ngol lenyol o wargol goddo kelda kono jamais goddo no ware lagine be intervenant. Donc, c'est ça. Bon, je vous aime beaucoup. Que Dieu vous protège tous. Haray, oyi, kompule angon, ko mettra ma de bella. Wani ko, nyongani endundo. Que Dieu vous protège, vous donne longue vie. You know, bebe ngendare take. Ndara maka endaraka. Lande bedosi endara maka endaraka. You know, bebe ngendare take. Appelez-les, ils vont venir. Je ne les vois pas. Ils sont avec leurs faux comptes. Mais à la nuit, on connaît Mapi. Pas Koussare, c'est lui. Pas un autre. Famine. Lande bébé, il no hanki pas Koussare ndare taki. Mindara maka mindaraka. Minano yon desabono sekon. Yon no onu wali. Mindara maka mindaraka. Appelez-les. Appelez-les. Minabi mariage mon kono. Appelez-les. Indara makam indaraka. Abaya e wala nobe. Ko kankali ba mapi. Sukal kan no weli jodi. Abu Umar ko ngoto adna ilakara. Mon frère. Que Dieu te protège. Ewi kambe mapi ene mapaki. Famine. Ene mapaki de. Kambe woni ko mapi. Voilà. Des aigris mal intentionnés. Vous êtes effacés, non? On va les dire comme Mongo. On dira ma bouille. Yalla yobo on komoji. Alla dando on tell altamati. Mimona nakyo. Kono non kala fende horea. E huda be kay nga chedo. Lego lami la force. Huda be kay nga chedo. Wata infote mabbe ka. Kay huda be tun kuddi bini seda. E yelanto be ko boni. Kay nga chedo. Alla fawbe majjugole metro. Alla fa be yogole aéroport be majja avion ngacca be arabe nantala ayande no do staga do typique aéroport o majji wala ka be yata na Barcelone ma Moscou be tiara nantala alla fa wondu alla fa won fayti dir gol ne bangi lefti on be data do 100 points alla yo wujo 100 points mi wudo alla fa won ande alla jawe taxi wangalo tipotak la situation de Tchad on va parler ça demain. So far I don't who die bedo abe confirma. Ai be akka imbe dani be. Imbe monantobe imbe be jokkadu mbi nyawlo kay. Pidon boni. E pidon alka. Imbe giribe dumbu ya soda ngayo non ko yetebe. Mini on buiko bandigine orezo. Orezo socio do buiko bandigine imbe chagabe. They pass. Ongoli imbe ben kon borde.
on wali ono yimbe benja ko yeyete ono mo yido wono soda awa min sonda awa engara kadi gerde en gerdai nani en gerdai yimbe yeyaɓe jale so yeyama on soodi tete e jawno on tension ma o fono mo yiɗo wono yeeya min ni on puy joni ko bandigine ya bandi kame en décidi en sebulannoto ɓe ka acce tuñancemɓe seeɗa ay ko huɗaɓe yimɓe hakkaɓe yimɓe fenoɓe e ja vous êtes gasi jango hande yo ne waɗi ɗo leere ɗiɗi sikke nder leere ɗiɗi on ɗo fof 1000 personnes no tabiti ɗo no darde ino laɓa ara men faala tun duwana gollon seeɗa mi waɗana en tiktok ku seeɗa fijen jalen ay miɗo woodi kon faytidiri kono gasi ay yimɓe ɓe jeejila mi acci tertike quoi sina ɗum mi huɗa e noon ɗo kono koma tum mi huɗa on seeɗa allah yo birkiyano e hoore mo allah yo yoori wa siman fort allah yo tension nangu o yimɓe naafigiɓe ina yo welatala kono gasi hande mi accani on jango simi ari lotiray on yimɓe sa'iraɓe wakkaba fettinaɗe yimɓi amina lunnaka ɓi hayna jaɓɓaka ɓi wurirɓe fenade kono gasi ɗum tertoɓe ko egiriɓe ɓeni gagnoma on ko yo ɓattoma seekamo yimɓe torotoɓe ko ñaama fonctionnaire sans salaire yimɓe ñawlotoɓe veste paɗe. Merci, au revoir, que Dieu vous protège comme le président tchadien. Ciao ciao Bango.